joni o ala no mbatten sunno tawino wona jehen toon to Adama Boubacar o salmina bandiraɓe ƴeewen holɓe o wondi toon e ɓoggol caggal ɗum jehen to mawɗo meɗen ceerno Yahya Dia mo radio meɗen Kokoriko o salmina bandiraɓe e ngan sanga gandinen hande heɗiyankoɓe meɗen ɓe holto nayoriɗen holla lawre hande ganniɗen remde walla bo ni ganniɗen holla tugunde hande to kuccuɗen holko lawɗen beele ko gawri samme walla ko makkari walla e ko nandi hen ɗum noon Adama Boubacar so tawi aɗa heeɗi en calmina bandiraɓe gandinaɓe holɓe gonduɗen toon so ɗum ala duttuɗen to mawɗo meɗen ceerno Yahya salmina bandiraɓe e ngan sanga ganden hol wonɓe o ga banggue naten golle so Allah o jaaɓi. tigi jarama ceerno Amadou Boukary Dia a salminama juurama en calmini kadi hettiyankoɓe kuuɓal en calmini ceerno Yaya Alpha no mbiɗen ni tan ko aadi bilaadi saladade ɓuuri firtude adi jamma talata kala yewtere men cakken peeje oɗo saaha eɗen ina rewindi golle ɗe to banggue Facebook mbaɗɗen ko live direct wattanode eɗen gondi ga e Kalidou Camara wondude e Harouna Baydi wondude kadi Moussa Samba Sow e Moussa Diallo gartanoɗo haalirde Jamano FM toon to leydi Sénégal oɗo saaha kadi to banggue heɗotoɓe en 078 90 06 85 so ɓoggol ngol udditama e mbawi nadde yewtere nde soɓe joƴi tonggol joyi ceerno Amadou Boukary wadde konngol arti toon. jarama ceerno Adama Boubacar en bismima dendagal heɗiyankoɓe meɗen wonɓe to radio meɗen dinguiral fulɓe eɗen mbiyaɓe bisimilla mabɓe e yewtere meɗen cakken peeje jehen to mawɗo meɗen ceerno Yahya Dia o salmina bandiraɓe. ceerno Yahya. eywa on calminama bandiraɓe on bismama kadi on jarnama no feewi e tawtorede kadi oɗo ñalawma mo pododirɗen e koye men hadi Allah kadi yanti hen en tawtorama en beltima no feewi emin mbiya tan bisimilla moon min keeɗi gayno noon to banggue radio ga koye Facebook tan woni direct ewa kadi Google e Twitter ewa ɗum ɗo fof ken jokkodirɓe mumen kala yewtereji meɗen nde jewtuɗen ɗo en sen duttitima toon no YouTube en fof ma en tawtoyde toon jomumen so mbaɗiri tan gayno bindirma ko salminama Kokoriko radio ji gendi tulde Dubango e duɗal dingiral fulɓe so tawi waɗama tan ɓenne kadi mbawi hettade inchallah taala ñande noon yewtere nde mbaɗɗen ɗo nde ko hetti walla ko heeɓi ko waɗi ko hettide ko walla ko heeɓi information ngaji mayre hay sanno ko ɓe mbaɗoy enregistré walla ɓe kettoyino en dañi kone abbo e 95 000 dewɗo écoute e radio ngoɗo yontere yawtude ko mbaɗɗen ko e banggue radio ji gennidi yimɓe ne ketto ɗum no fewi mbatton hen haqqillaji on jarama. teki Allah jarama woni laaɓi tigi rigui ko no mbiruɗa ni tigui ko noon yewtere nde ene hette kadi kono no moƴƴiri ni eɗen gondi e oga banggue ɗo e radio Tuldumango ha tallo dande gelloje hono musidɗo meɗen Samba Kuyate wondude Tijane Ndiaye Karjettu Tall wondude e Nima Boli Alassane Sognane wondude Amadou Dembele jarloɗon jaafoɗon ko Amadou Samba Dembele ko togara men ɓe gandiraɓe Dembele Karasi eɓe gondi e meɗen ga e ɓoggol he ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe kalirɗe meɗen tati no mbiruɗen ni radio meɗen Kokoriko dingiral fulɓe wondude e radio Tuldumango ha tallo dande gelloje ga ɗo horde konngudi ga nana toon ko musidɗo moɗon Amadou Boukary wondude e Adama Boubacar e ceerno meɗen Yahya ko kamɓe ngari hufande on ndeɗo yewtere kadi jamma hande godaɗo holto paaɗen hande so tawi Allahu o jaaɓi eɗen gandi UNESCO ko jaalal mangal e gueɗe toppitiɗe kala ko faati a faamideyi e pine e ko nandi hen moƴƴere Allah e ma Amadou Samba Dembele min calminima min juurimama eɓe jarliti e kala saaha rokkude e ñalawma kadi ko taw ko ñalawma kuɓtidinɗo dendagal windere nde fof kala ko faati e ɗemɗe taw ko ɗemɗe gendije walla ɗemɗe neniyankoje ɗum noon
hande o ko ɗum wonata mbaadi yewtere men so tawi en teskima wonde eɗen jogii ɗemɗe ngendiji to leyɗele meɗen to ha tenti ko ɓurɗen famde ko leydi meɗen Mauritanie e leydi meɗen Sénégal ɗemɗe muɗumen ngendiji eɗen gandi ɗe ɓami janggede ko ɓoyi kono eɗen gandi caggal majje hono ngal ɗo dental biyetengal UNESCO ina heedi caggal maɓɓe nde ɗo hitande kadi ko hande woni nogas e goo lewru meɗen février eɓe dokki ñalawma o dendagal ɗemɗe ngendiji ɗe mbawi wonde fof tawa a faami dey tiitode maɓɓe hikka woni ko kuccam duumingal walla kuccam poɗɗam duumade beele ɗemɗe ngendiji ɗe ene daña suɓɓileede a faami dey e dendagal ɗemɗe dendagal duɗe laamuji ɗi beele mbawa dañde sagoji mumen eko nandi hen ɗum noon no mbiruɗa ni so tawi ko Saydou Amadou nana toon en jeeyi Saydou Amadou en calminimo en juurimamum kadi en mbimo bisimilla yewtere meɗen nde ɗum noon ala no mbatten joni o sino tawi wonaji hen to mawɗo meɗen Yaya ko kanko hande yewtere meɗen nde so tawi Allahu jaaɓi ɗum noon ceerno Yaya konngol e yeeso ma so tawi a faami ko no mbiruɗen ni ko UNESCO ina mawnina hande ñalawma a faami de ɗemɗe neniji walla ɗemɗe ngendiyankoje holko paamɗa e ɗum kadi so tawi en mbaddi hen namdal ndi holko cikkuɗen UNESCO ko mawninta ngal ɗo geɗal ko ete so wonti kadi laamuji meɗen ɗi kañumen haaju mumen ala e faamide e toppirade ko UNESCO waɗata ko beele ɗemɗe meɗen ɗe ina tippe faamide e jangdeji meɗen gonɗi toon ɗi cikkuɗa ɗum ɗon holno jiiruɗa ɗum tan ceerno Yaya. eyyi a jarama ceerno Amadou Boukary ko kalɗa ɗo ko hunde mawde saabu ɗemɗe men ɗe nde puɗɗoto sosede to leede rokkede e mbadiji e sawtoji ɗi ganduɗa yimɓeɓe ne naftoro ɗum waɗa ko Bamako en 1966 o noon e banggue Sénégal tawtorno toon ko ceerno Amadou Tidiani Jamli yo Allah yumomo yaafomo ko kanko wonno jahanɗo hoore makko o yaade e jawdi makko ha o wawi tawtorede on ñalawma to banggue Sénégal président Senghor nelno ko Maurice Bikaye ko on yahanno toon Sénégal Touba yo yaa ƴewna yimɓe hono alkule ɗe darorto to banggue Mauritanie ko docteur Oumar Ba e banggue keddi ɗi fof goto fof noon jogui gendiyanke mum jaaɗo kono ɓeeɗo kam koye teskaɓe jeeyaɓe tawtoraɓe no alkule ɗe cosete ɓe gadi ƴewde ko so tawi ɓe mbawi waɗede arab ha ɓoyi ɓe mbiyoɗe mbaɗe français ha ɓoyi ɓe mbiyoɓe ƴeew tan ɗemgal alkule ne mbawa yiilede ha ɗe mbawa darnede kono noon ɓe kolli tan ko alkule latin ɗe woni ABC ha yetti Z ko ɗon tan wawata ƴeftede ɓe cuuɓi toon ɓe cuɓani en noon ɗeɓe cuuɓi ɗe ha ɓoho ari hen ŋoho ari hen ɗo ari hen ƴoho ari on ɗesi wade no ganuma wonande en ni ɗemɗe biyeteɗe wolofaji ɗen en dokka toɓɓe e gueɗe goɗɗe goto fof dañi no yaari e on saaha ko 1966 ko UNESCO kadi adi fuɗɗo ɗum yo ɗemɗe gendiyankoji puɗɗo janggede ndeke noon guila 66 faade joni en mbi 2016 so tawi ɓe jiiɗi artude amen ɓe mbi yoɗe mawnine yoɗe ƴeewa hankkandi noɗe coɗɗori e nder jangɗele he eɓe gandi ko hande leydi wawa yaarude yeeso leydi wawa wadde développé taw wawa janggude ɗemgal mum won noon ɗemgal jannal ɗo mbaɗonɗa duuɓi 14 foof so tawi a jangguinamo e ɗemgal maɗa taw koye bindol maɗa ɗo wonno duuɓi 15 fof a watta ɗon duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati jangga koɓe mbawno ko mbajiɗa eko joguiɗa ko kadi neftoroɗa eyyi ɗum ɗon kadi en nawra leydi ndi ɗo yeeso saabu ɓiye so ɓi tubak so jangguidi français tan ko ɓi tubak o daɗonma seeɗa saabu kañum ne wawi haalde haala ka woni ko janggat tan jangguittema tan ko bindol ngol son jangguiɗi bindol kañum ne wawi haala an ma jangga haala jangga bindol sa renaki tan daɗe kono noon so tawi a wawoyi ma wawa kankone ko wawa hunde foof aɗa wawi wadde hoore taw a windani e kayit kadi so a dañi hen gandal no gandal kewgal tidde ndeke noon soɓe ƴefti oɗo ñalawma noɓe ƴeftirno ñalawmaji pinede en yo waɗe les journées de l' alphabétisation ɓe gaddi oɗo ñalawma kadi ɓe siki oɗo ko ñalawma ko moƴƴo mo yimɓe poti wattude haqqillaji mo yimɓe poti kadi darade sirñinade saabu ɗo ko hunde mawde leƴƴi goɗɗi nana mbiya enen ɓuuco en walla ne moɗa en enen so en dartaki yimɓe waɗɓe fayiba daraki joguiɓe konngudi joguiɓe jangde joguiɓe inɗele tawtoraka ene gasa wooda ko bonnen en hoto yimɓeɓe tan mbat
ɗiɗo ñalawmaji mawninteɗe hoɗoɓe cikku ko ardi toon ne waɗa jime hoɗoɓe cikku ko ardi toon tan ne ɓorni wuttaji mum ene cikka wonko joomumen mbawi addude alay saago ɓe gadda e yimɓe mawɓe anduɓe hanki ɓe ganduɗa konngol mumen so haalama ene wawi dañde ɗo naatoyi e wonnoon leñol ko halifaɓe mum huldete sernaɓe mum anduɓe mum laamɓe mum laamɗo noon famɗata hay sono ko duuɓi noga so wiyama o rokkama jagorgal manggal on koye mawɓe men jeeyeten mbiyeten mawɓe tan ko rokkaɓe responsabilité ji mawɗi e aduna ɗi yo yimɓe tinno mbaɗa toon fulla mbaɗa toon fayida gara kadi e keewal daro kadi darde tinde ganda pular o tan woni ko jeyɗen ɗum tan woni ko joguiɗen ɗum tan woni ko gonɗen ɗum tan woni ko mbawɗen ɗum tan woni ko parnotoɗen e te ala fof ko mbawɗen farnode wona wutte mum wona wudere mum wona cakka mum wona kange mum so tawi pulaw ngu ɗemgal ngal janggaka sellani so tawi ngal yaɓɓama leƴƴi goɗɗi jaɓɓimo e dow mum mbari ɗum firti ko leñol ngol fof maayi leñol wurdani tan saabu jomumen ene ɓorni wutteji ene ñama ne jara ene piito koye mumen ko fulɓe ko ɗemgal e bindol e ɗemgal ko ɗum ɗo yarata way kono kala ko defama wadde lamɗam ɗum ɗo noon sen koddiri mbiyen bindol ngol ɗemgal ngal ko ñamri ɓandi lamɗam kala hen ko ala so ñamri ndi ari lamɗam ɓonam ñamotako so lamɗam ɗam ne addamo e ñamri addaka e ñamri ndiɗe tekmat ɗum tan wonno ko jiɗmi haalande ɓe wiya noon bisimilla jaafoɗa noon ɓe salmini ɗo wandiraɓe rewɓe sehilaɓe wonɓe ɗo hen hono Kardiatou Tall e ceerno Tidiane Badli e galle mum e an radio Tulde Duba gonɓe toon ɓe ceerno Alassane Sognane e ceerno Adama Boubacar Nima Boli onon fof e ɓi Foutangue Samba Kuyate mi salmini on mi juuri mon mbiyon kadi bisimilla moɗon ɗiɗo radio ji teddugal radio ji enɗam radio ji gendi on jarama jarama waɗi fayida kadi kono ha heewi ha waɗi jowre en beltima no feewi ɗo naatiri ɗo bandiraɓe sehilaɓe guila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e o haalani en nde ɗum eɓɓade hol tawtorenoɓe o sifanima en hono oɗo gorko moƴƴo Amadou Diamma Ly a faamidi ko kañum yahanno a faamidi Sénégal e inde pulagu kono noon so tawi ko laamu ngu Senghor nelno ko Maurice Bekey gellede ko noon wi so tawi en juumani kono to Mauritania on en toon ko mawɗo meɗen docteur Oumar Ba mo Dabbe enen fof eɗen kumpiri a faamide darde muɗum ɗo wonno kono so tawi en teskim hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom ha kitale ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi so tawi a findiri ɗum wonata ko capanɗe joyi e goho hitande gila nden ha joni a faamide eɗen pifo wonde yo ɗemgal meɗen ngal jangge jombani tawa wonko daña kono noon ene heddi hay ɗum noon en jatto Adama Boubacar to ƴeewen so tawi ma en keɓot toon hono musidɗo meɗen Ndiaye Saydou Amadou gila o ɓoccitaki hen nde tawno eɗen gandi weeyoji ɗi gona barkinɗo no feewi ɗum noon Adama Boubacar so tawi musidɗo meɗen Ndiaye Saydou Amadou ina ɗon ɗokka ɗum konngol eyi jarama no feewi ceerno men jalongal Fouta Ndiaye Saydou Amadou jaam hiire moon salminama juuram moɗo saaha koye radio dingiral fulɓe gonɗa kono kadi koye radio Tulde Dubago hartal wondude radio Kokoriko ndeɗo yewtere ko radio ji tati ndendi jamma hannde o kalsen ko saki e ko wiyata mawningol ɗemɗe e nder aduna he wadde noon ko journée international de langue national caggal koɓe wudditiri ko holko mbawɗa hen ɓeɗon Ndiaye Saydou Amadou eyyi ko adi fof ko salminde dendagal bandiraɓe naatɓe dingiral ngal e heeɗiyankoɓe men ɓe mbawi wonde ñalawma hannde o ko ñalawma mawɗo nde wonno ko taaɓal e nder taaɓe fate batte pinal e ɗemngal to baŋnge Mauritanie hannde oɗo ñalawma toggude waktu sappo bo fewde fadde pawɗo hojonomaki nogas e joyi haa capantati ko weejo defte weejo ngo ko denndaangal ko defte baɗanooɗe e ɗemngal pular soninke wolof ɗon ene sirti seeɗa leyɗele goɗɗe ene gasata waɗ ɗemngal fof waɗiri ko baŋnge mum ɗo noon fedde ɓamtare pular fedde ɓamtare soninkoɓe fedde ɓamtare julfuɓe ndendu to galle sukaaɓe ɓooyde o mbaɗi ɗon weejo ngo ko defte gila ko pelle ɗe mbaɗi haa to duɗal ɗemɗe ngendiji ko ndendi mbaɗi ɗum woni hannde ko hollira kikiiɗe o waɗa ko yewtere nde faati koye ɗemngal e jangde ɗemngal neniwal e jangde ɓuri muɗum kaalama hen no feewi
geɗel tataɓel ngel jamma o wala ko hirde nalankoɓe yimiyankoɓe waɗoɓe rakkoɓe tan jabbaji ko ɗum woni hannde ko woni tuunotol ngal to banggue ɗen ndije ɓe mbi fulɓe ne kewno